weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgolo to belendendi to ganki to tulde baali to wuuro djibi alpha to seyena wuuro molo seyena gabari to wajjo bosoyaɓe to gourdiuma to sinthiane gourdiuma to dara salam ko on takkusan juula ha to galle ceerno amatijane alpha mama sileyba ha to kay haydi ko on takkusan juula ha to galle ceerno Ahmad Tijane Alhaji ha to galle ceerno Ahmad Tijane ba to Madina Gounass to Dakar Gounass ko taari ɗum kala ene jeeya e kardini kabaruji men to leydi Mauritanie landa era fd ko landa lunda ka Ahmed Wuldadda ardi ɓe ɓayini communiqué mabɓe hollirde tigui wonde sumgoji paariɗi en juin 2024 wonde kay ɓe ƴettata candidat kamɓe noon ɓe gonanta ko candidat landa laamu insaf ka woni tigui ɓe ballata ko Mohamed Cheikh El Ghazouani no heɓiri kay polgu e deuxiéme mandat to leydi Sénégal ma en kaali cumgola usine biteɗo usine Patisen on tawete koto Yarah to leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui e saaha patrouille mabɓe ɓe jiiti fodde capanɗe jeegoma e jeetati barigala ndelam kuɓama woni carburant ene mofta sara maayo taw fano koye pelle seɓɓitiɗe to leydi Nigéria ma en kaali ŋakkugol ndelam kuɓam woni carburant e nder guure mawɗe tawateɗe nder leydi he kala kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogu habruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to Royaume Uni nden ha to leydi Brésil to Gaza to Palestine bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Ahmad Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Ahmad Tijane Diallo ko jaadino danwale ɓalawal kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Ahmad Tijane Diallo mo melga wuuro jinneji nde safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirola ɓen rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe kista fibrom dogam sita weddaɓe korte ɓe arsigaji men kippi ceerno Ahmad Tijane Diallo mo melga wuuro jinneji ene safra dendagal rafiji gorago kala ɓen yawɓe yitade koye men jippiɓe e leece e usraɓe gorago kala e on fanno mo jogui leɗɗe ɗen leɗɗe hen leɗɗe ko muudeteɗe a muuda ɗum joni joni jiituɗa hoore maɗa ene waɗe majje kadi ko leɗɗe ureteɗe sa urima joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Ahmad Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en andine dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe toon to Daka Madina Gounass kala jiɗɗo jokkodirde e makko so tawi waɗi numéro makko mo leydi France tawde woni numéro makko WhatsApp ma hemo hano hannirta ni o numéro noon omo heeɓo e 00336 04 04 66 27 ceerno Ahmad Tijane Diallo mo melga wuuro jinneji en andine kilineɓe mum wonde base makko ne tawe to Dakar ene tawe ɗo ne miñi ko ene wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone mbatta ko 77 714 94 015 base makko to Nouakchott kadi ene tawi ɗon miñiɓe ne wiye Souleymani Diallo ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ceerno Ahmad Tijane Diallo ne andini dendagal kilima yiɓe leɗɗe yo jokkodira e biteɗo musidɗo makko sehil makko biteɗo Amadou Dia
Amadou Dia gorko mo leeraɓe tawateɗe oɗo saaha joni to Dagana ene tawe to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala jokkodirɗe makko e oɗo numéro ma heblede hano hannirta ni mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ene wiya dendagal kilineɓe mum kala yiɗɓe hebde ko fate gorel te e ko fate kadi safruji ɓaleɓe e safruji ko fate gandanɗanewal kala nde jokkodirta e makko e oɗo saaha joni mo tawe toon to Dakar Madina Gounass. Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji mbadden dando faade makko. kawis e kiileti gorelte ko haako moƴƴo iwro ko to kordinnooro gorelte ko kawisa wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima heen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jañireɗa a waɗi ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gorelte ko haako iwata koto kordinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗani mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo joguiɗo sukara cholestérol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e site gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e hoore bira woni asetta nayya lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayya habaruji men e ɗemgal pulaar e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawan yiide hen to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko addi kabaruji men noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV eɗen pecca sunare men e dendagal daabiya odeji naɓe no didorno ha tenti kadi e ɓen tawateɓe e radio Kokoriko international e gardogol ceerno kaw Yaya Alpha Dia eɗen pecca e mabɓe sunare jaltugol aduna biyetenoɗo ceerno Ɗaha Oumar Sy ceerno Ɗaha Oumar Sy noon o wuranno ko toon to leydi Gabon oɗo saaha kala noon ko gartunoɗo to Dabiya o deji nder leydi Sénégal ko toon to Dabiya o yalti aduna ñande alkamisa ɓennuɗo ɗo eɗen duwono dendagal ɓesgu makko e Dabiya naɓe kala e
dendagal ɓesgu likseba naɓe kala nde Allah yurmotomo yafomo harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni koye on fannu keɗoɗen jande weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV eɗen pecca sunare e musidɗo men sehila meɗen tawi kadi ko correspondant men permanent e nder leydi Mauritanie hono Alassana Oumara Mbodj jaltogol aduna hono biyetenoɗo Mamadou Oumara Mbodj ko subaka hande o yalti aduna to Nouakchott o wiriya noon koto wiyete Ndoro Mbossa kono tawe nder falde mbod ene tawe nder falde Mbolo e ndono eɗen pecce makko sunare kadi jaltugol aduna biyetenoɗo Sala Dunde noon Mbodj on ko jamma hanki yalti aduna o wiriya koto wiyete silde kamɓe yaltuɓe aduna ɓe kala eɗen mbiyande Allah yurmotoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina habruji men demgal Pulaar to leydi Mauritanie puɗɗoten to leydi Mauritanie jen ha to Likseba Gorgol walla mbiyen Likseba Goural Yero Likseba net capital kañum woni département mo kañum tigui woni capital département mo Likseba eɓe tawi tigui e sunare mawde no fewi guila ñande alkamisa ɗiɗi lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e no gase nayya jaltugol aduna jomma wuro ngo biyetenoɗo Aluseyni Yero Baba Kane noon o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeenayyi e duuɓi joyi ko neɗɗo noon ko neɗɗo diini yanke tigui cettaɗo tigui to banggue kulol Allah e wonde diini yanke jiɗɗo tigui ko fate tradition e ko fate coutume kala ko kanko woni chef de village Likseba kay guila kay jaltugol aduna mawni ko biyetenoɗo Mamoudou Ali Kane guila yalti aduna ko kanko lomtino ɗuma e jappere kay gardigu wuro ngo guila nden noon ko kanko halfinno kadi ko fate tabalde wuro ngo Fouta noon guila 1786 kala jomma wuro e nokkuji kewɗi ne heewi halfinede tabalde nde noon ko symbole mawɗo wonande kay tradition meɗen kala noon kanko kadi kanko noon e kala noon e dendagal Fouta e Foutankoɓe dendagal population e laamu kala tinaɗo kay ko kañum jogui tabalde ne heewi hormede tadi hokke hurmoma ha timma Aluseyni Yero Baba noon mbiɗen ko daraniɗo diine no fewi kadi ko jinnoɗo ko jiɗaɗo korsinenoɗo kormaɗo no fewi e nder Likseba walla mbiyen e nder Bosoya no diderno ha to wiyete Guenara kala Likseba noon Likseba kadi Likseba ni mbiyana Fouta kala e oɗo saaha joni ene tawe tigui dañi basal manggal no fewi jaltugol aduna kay goto e jalala hono no Amadou Hampate Ba wita ko windiyanke wonde kay e nder Fouta walla mbiyen e nder Afrique kala kay nde mawɗo yalti aduna ene wayno ko fawru jangguinirde woni bibliothèque kañum woni ko sumi ɗum noon eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina to leydi Mauritanie ha joni to babaɓe looti kañumen tawe tigui e beelam mawka no fewi guila ñande kaya ñalawma hanki o jabɓugal mawgal ngal ɓe jaɓɓi babaɓe de kañum tigui e commune mum kala jaɓɓade kay goto e yontaɓe wuro ngo yontaɓe diwan tawa kadi kañum woni maire mabɓe commune mabɓe kañum kadi woni président de la zone France mono adibou biyeteɗo Ba Abdoulaye Mamadou ɓurɗo lolirde Bélé Ba hanki noon kikiɗe hanki teskama dendagal babaɓe naɓe e commune o kala mbawi yaltude mbaɗi jaɓɓugal paadigal no fewi jaɓɓade mom taw koye mbadi waddemo hommage woni tigui ruttudemo teddugal e jarnudemo helludemo kay wonde ko wonde tigui wonde kay settade darde makko e golle makko darni leydi Mauritanie kala ha tengti noon e babaɓe e ko taari ɗum kala ɗum noon ko yidde kay hollirde beele mabɓe e ruttudemo teddugal tawa kadi omo yiira guite makko e gurdam makko kanko Ba Abdoulaye Mamadou noon e délégation timmuɗo ɓe mbawi tigui jaɓɓede toon tawa kadi jaɓɓugal ngal ene yaadi e ñalɗi pinal ñalɗi fina tawa e ñalɗi coftal ɓalli kala ma en gartu hen noon e ñalawma janggo o taw koye cimtolo musidɗo men hono Demba Babaɓe tawateɗo oɗo saaha joni toon to babaɓe hono musidɗo men Ndiaye Abdoulaye Ndiaye ɓurɗo lollirde Demba Babaɓe tawateɗo e oɗo saaha joni e beelam mum mawka no fewi toon to babaɓe looti habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o windi ɓatake on ɓatake noon ko duwaw faade kay e gardiɗo leydi Émirats Arabes Unis hono son Altesse Cheikh
Cheikh Mohammed Ben Zayed Al Nahyan duwana debo noon ustare son altesse Cheikh Tahmoun Ben Mohammed Nahyan jaltuɗo aduna mo wetande Allah yurmotomo yafomo kanko e mayɓe julɓe kala mo duwnom noon dow inde makko e dow inde gouvernement mo leydi Mauritanie kala e dow inde ɓesgu leydi Mauritanie kala ɓe pecca sunare mabɓe e oɗon hono Mohammed hono on biyeteɗo son altesse Cheikh Mohammed Ben Zayed ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen fondation cinéma de bienfaisance rokkiri alkamisa ɓennuɗo commune mo Nouadhibou no ɓe kewade kala saha ɓe dokkiɓe noon ballal paydidigal no fewi ngal ballal noon ko camion citerne tawi ko dimnowo ndiyam camion noon ne jogui hattani rimdude ha tonuji nogas tawa ko ndiyam wondude tigui e wondude e tripoteur uji jeegom woni tigui ɗiɗon tawa ko motoji baɗɗi koyɗe tati ɗum noon foof noon koye mbadi kay yidde hoybitande commune tigui yidde hoybitande commune Nouadhibou o no sertiri ɗum ka e kala saha ne teska coupiraji courant ko maire commune o noon mo Nouadhibou hono biteɗo El Qassena Wula Bellali kayum tigui jaɓɓi ngal ɗon waɗi réceptionné ngal ɗon ballal paydingal no fewi e tawtorede directeur fondation cinéma hono Mohamed Mahmoudou Sidna wondude hakima mo qata mo Nouadhibou ardiɓe commune o noon kolliri hen weltare mumen mawde no fewi e dow inde commune o kala ɓe jetti ɓe jarni fondation cinéma ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagolgal kalfinagal ko fate cellal aadi wondude jagolgal kalfinal ko fate action sociale de l'enfance ɓe cifodiri e catala bitengal kanam woni caisse nationale d'assurance maladie ɓe cifodiri noon wonde kay ɓe bindito fodde ujunere neɗɗo waɗɓe taw ko wonduɓe e handicap woni tigui handicapéji ɓen noon taw holko manki e terɗe mumen wawde winditede kay fodde ujunere neɗɗo wawde tawtede kay e ngal ɗon catala bitengal kanam beele kay jomumen mbawa hebde carte mumen carte kanam noon beele no hoybitinoma ko fati e safaruji kala to yoɓete temedere ko bus sappo joɓata so tawi kay a joguima ngal ɗon kartala bitengal kanam woni fandare mabɓe noon e yidde mabɓe fandare mabɓe kay ko yidde kay ɓeydude fodde ujunnaje 4 neɗɗo e oɗo saaha joni noon sifande sifama ujunnaje sappo ɓe kam ma mbaw winditade hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen RFD ko woni rassemblement des forces démocratiques ko landa lunda ka Ahmed Dadda ardi landa ka noon holiri wonde hitande hikka nde hay mbiri goto moɓe ɗaminaki gembude kay wonande mbiri mabɓe ko fate sumgoji tijjadi hoorejo leydi ñande nogas jeenayi lewru juin 2024 ɓe ɓayini communiqué mabɓe noon e nder communiqué he kamɓe ardiɓe landa ka Ahmed Dadda e yaadiɓe mum ɓe kolliri noon wonde kay kamɓe kala ɓe kawri kay caggal nde ɓe joddi ɓe micciti kamɓe foof ɓe kawri noon ko yoɓe gonan landa laamu ka woni landa insafa ɓe mbawa wallude Mohamed Cheikh El Ghazouani gonɗo ƴamtude deuxiéme mandat mum beele ne mbawa hebde polgu taw ko ngu ala gule dès le premier tour ɓe mbaɗi erago noon dendagal ɓen sympathisant ji jeeɓe landa ka e militant ji e wotonoɓe landa ka kamɓe kala ɓe mbawata yadude e candidat hono horejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani ha wawa hebde polgu ñande nogas jeenayi lewru juin 2024 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen o temps woni organisation des traités de l'Atlantique Nord délégation catal ngal noon nuldi délégation timmuɗo taw ko jillu balɗe ɗiɗi e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ardi oɗon ngal ɗo ardi noon on sete ko biteɗo amiral Robert Bower ko kanko woni commandant des comités militaires catala lotangal ɓe joddima noon ɓe jewtidi ko heewi e laamu leydi Mauritanie ƴettude peeje kesse kay no lotan e leydi Mauritanie mbawita tigui ɓeydude jokkodirala mumen moƴƴal gollodirala moƴƴal to banggue coopération militaire woni tigui to banggue fannu militaire ɓe joddima kadi kamɓe CTO ɓe mbawi joddade kadi chef d'état major ɓe joddima e chef d'état major adjoint hono général de division Mohamed Val Oula Raissa caggal ɗum noon délégation kadi joddima e hande na wulside kañum woni jagolgal kalfinalgal ko fati en nden ka e kisa woni ministre de la défense nationale mo gendi Mauritanie e nder oɗon délégation mo otan ene tawe hen madame Alnora Roussel on noon ko conseillére en liaison stratégique wondude colonel Julien Moreau on ko assistant spécial e responsable uji militaire hewɓe taw ko tambiɓe ngal
lona catala bitengal lota noon e leydi Mauritanie enen gollo do ko ɓooyi ko fati kaya e haɓe fate habtade seɓitiɓe e ko fati kadi e falade e handade ɗanne suuɗere woni clandestin ɓe mbaw kala saaha kadi eɓe ballamo leydi Mauritanie no hebliri komniyankoɓe mumen kebliri e to fannu sécurité ha joni kabaruji men demgal pulara sendumima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗena to leydi Sénégal en kabaruji men hanki en kalino ko fati e jillu horejo leydi kesso hono Bassirou Diomaye Faye jillu muɗum wanno tona to Madina Gounass o joddima e khalifa diine o holliri tigui weltare makko mawde no fewi o holliri toon kadi wonde o ardi toon tigui ko ɓiɗɗo ardi toon koye mbadi wonde ɓiɗɗo e ɓadi wonde almudo e wona tan wonde horejo leydi o yewtidi e khalifa diine o ma en ketto cimtola musidɗo men sehli men hono Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghali Abouba mi saminima no feewi kadi mi juurimama mi samini denagal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Ghali Abouba kabaruji men ɗo e ndewtutogo Madina Gounass ha tonto Daka o Madina Gounass on herojo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye o heeɓi yettade ɗo e ndewtutogo Madina Gounass tagal muɗum noon ɗo yetti ɗo ko saaha juulal ngal hedde 14h30 ko nden o yettiɗo ene o tawi ɗon ɗo e damal galle ceerno ɗo hono gouverneur mo Kolda e ceerno Ibou Mar Thiam en mbawi jaɓɓadema e dendagal ɓesgu ceerno kamɓe kala eɓe jaɓɓima ɓe calmodiri ɓe juurodiri ɓe jaɓan ɗon ɗo sal ceerno ɓe tawi ceerno o sammodira ceerno o juurodira muɗum ceerno wawi yewtande mo golo ɗon hono ciicce ngoɗo wurtude Madina Gounass holno fincira hol cinciɗum e holko no anni on cinciɗum ngoɗo wurtude Madina Gounass o wawi weltade hen no fewi caggal muɗum noon hedde 15h40 ko nden yaɓana ɗon ɗo juma makko Madina Gounass juula ha gasna caggal muɗum yaɓana toon Daka Madina Gounass o toon battu mawɗo waɗa caggal mum kanko horejo leydi o ƴetti konngol ɓurɗo weltare makko no fewi e garal makko ɗo e Daka o kono kadi o wi o ari ko horejo leydi Sénégal kono kadi o mari e inde hoore makko ko ɓiɗɗo ko almudo galle kono kadi omo ñaguir ceerno duwaw yo duwana leydi ndi duwano aduna kala toon Palestine ha Gaza to fof ko yetton ko fof e ceerno waɗi hen duwaw beele Allah ne ɓuurda ɗum ha ɓuuɓa nde wonno toon so heeƴan tan en wawi yettade ha diwanuji men ga donc ceerno ibno ceerno jabtiwo yemdo ceerno waddi wonde weltare mum no fewi e garal makko ɗo e Daga o kono kadi hoddiri yo tinno o jokka golle no fewi kala ko tawi en fuɗɗani golla e moƴƴere yo jokku ɗum ko moƴƴata woni kono kadi ngolu fulla ngo yabɓi yaade galluji diine ɗi wayno Touba Tiwawon talɓoto yo ande fof ko gotum galli ko gotum wadde gon felo yo jokku ɗum ko hunde moƴƴere hande o ko Madina Gounass ko hunde moƴƴere fewi ceerno foto ko ɗum daɓɓi baɗɗi fayida so duwanademo duwana leydi ndi e duwana aduna kala e weltanademo kadi e weltade nde addo e Daka o Madina Gounass. Ghali Abouba mi salminimama no fewi haali ba aɗa jogui weltare ma no fewi en nani musidɗo men Sara Abdoulaye Sarr o saaha mo kalta umane lawol arde ɗo e Daka o Madina Gounass kanko Sara Abdoulaye Sarr wadde noon e jaɓmomo eɓe bisimilla ko e nder Madina Gounass e nder Daka Madina Gounass kala jiɗɗo yiidemo jiɗo jokkodira so jokkodira meɗen ma yimo kanko sabtide saɗo e Daka Madina Gounass ko musidɗo Amadou Samba Lo Madina Gounass feeɗo weltare TV weltare ɓe fulɓe andu diina ma. Ama Samba Lo golle ma juuɗi peewi Sar Abdoulaye Sarr gonɗo e lawol mum toon faade to Madina Gounass en kaalino gila hikka wonno ka yidde men e fandare men ko dendagal équipe o kala wawa kay ɗoftude on tawede toon to Daka Madina Gounass ɗum noon kadi kala ñalawma so Allah jaaɓi mamin garane on ko fati kay Daka Daka mo Madina Gounass eɗen ñaago Allah tan dendagal ko duwa toon kala nde Allah jaaboto o yaafo en dendagal bakkutuji jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine made ne duwo kayi ene ñagono ceerno o nde Allah junnata balɗe makko moƴƴina battande makko kabaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jen haalto Kaolack toon ko accident musto waɗi toon to Kaolack aljuma hanki o tati lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi accident o waɗi ko sanga 18h woni 6h kikiɗe e ɗum waɗi ko dow lawol ngol Kahona tolno wuuro witego Ndara Gundaw ngo Kaolack ko auto gendarmerie kañum tigui féri toon kañum féri toon wonnoɓe e dow
moto jakarta jollunoɗo sagataɓe ɗiɗo hen sagataɓe ɗiɗo noon hen goto ko ɗon hawri e ladiala goɗɗo o noon barmi hen barmanɗe musse no fewi e oɗo saaha mo tawi juuɗe safroɓe to service urgence to hôpital régional El Hadj Ibrahima Niass mo Kaolack mayɗo eɗen mbiyande Allah jurmo tomo yafomo harnamo aljanna mo sellani on e gañiɗo ndel rokkitta ɗum cellal mum ha timma wawa jokkade haaji muɗum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen commissariat de police mo Parcelles Assainies taw ko unité 15 ɓe teɓima ko wiyete en faux lieutenant de la gendarmerie woni tigui dartonoɗo wiide hoore mum ko lieutenant gendarmerie tawi tigui o wona o funta yimɓe noon e kala saaha mo ñaman ɗumen haalisaji kewɗi no fewi woni tigui escroc molanteɗo Allah ombo wiye noon AS ko électricité bâtiment woni tigui ɓaɗo ɓogginano couraji e nder galleji ko ɗum woni golle makko kono ɗum yownanimo kanko heewi wiide tigui wonde ko lieutenant de la gendarmerie o heewi kadi o golloto koto section des recherches o heewi kadi o heewi yaade noon koye nder commissariat ji de police walla so hay nder kasoji o ƴeewa ɓen ɓilodirɓe e laamu kay nanggaɓe o hollira tigui wonde kay so tottama kalisaji yoga haalisa omo wawi darade kay ha ɓen mbawa yaltude e nder oɗon ɗina kasoji walla ɓiltade e juuɗe ɗiɗon commissariat ji omo yaare duuɓi 50 e jeenayyi o ñamini noon commerçant goto holliri wonɗo ñamini ɗum 500 000 woni temedere ujunere taw ko franc CFA to Tivaoune Peulh on jogui on noon joguino tigui ko joguino ko dossier to tribunal noon o wi omo wawi kay wawde kay darade ha o yaltina oɗon e ɗeɗon caɗele kadi goɗɗo o ñamini ɗum fodde million ngaji ɗiɗi taw ko franc CFA o rewi tigui beelama fittanu makko mo funta yimɓe kala saaha omo sali ɗaccude ha o wiyama tebde wonnoon kala ko neɗɗo yiiɗa tine e mum hoto jabɓo e mum o wiyama teb noon koto nokku biteɗo Jamallay ko toon teeɓa ko alkamisa o waɗa déféré waɗama déféré to kasoji mawɗi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Medina Yoro Fula cuumu kulɓinigo waɗi toon tigui tinama toon to Medina Yoro Fula e nder falde Kolda ko classe uji ɗiɗi tawaɗina classe uji noon ko classe uji e nder école mo collège kañumen cuumi toon ɗum noon ko e nder commune bo Dinguéraye département mo Medina Yoro Fula région mo Kolda cuumu ngu noon cuumi noon kantina walla classe uji ɗiɗi noon cuumi toon ha wonti ndoni cuumu ngu fuɗɗi ko sanga 16 heures woni 4 heures kikiɗe tan tare kikiɗe ko ɗen tigui woni ko cuumu ngu fuɗɗi hollirama noon taaɓe kay e banguji cuumi hen ha wonti ndoni hay goto noon gañaki hen hay goto wasani hen fittade mum nde wonno kadi e saaha cuumu ngu nde ari nde hay goto tawatano kam e nder kalasuji he ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen on fannu cuumu kulɓinigo teskama to usine Patisen tawateɗo to Yahaka aljuma hanki tati lewru me hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati ko dépôt mo 500 mètres carré kañum tigui ruppiti toon jeegue konin koɓe faabu noon mbawi tigui darade e dadade haɓade kay haaɓe mbawi ñippude nguɗon cuumu hano hannirta ni usine Petersen noon ko usine tawa kadi ko produit agroalimentaire e nder Afrique de l'Ouest ko kamɓe pewnata ko wayno buyoŋaji woni équipement uji ajaji e gueɗe baɗe noon ko kamɓe woni ko fewnoɓe ɗum wondude tigui e ko fati tigui eɓe pewna kadi mayonnaise wondude beera mo hirde marguerite wondude pâte tartine e boisson ngaji ko wayno attaye café e jarameje goɗɗe tawa ko jarameje chocolaté ko ɗum tigui woni koɓe kewi fewnude e kala saaha ko on usine tawateɗo ta Yara kañum tigui suumi ha wonti e ndodi en keɓani noon andude holko saabi nguɗon cuumu sennummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen to leydi Mali fama woni forces armées malienne ko koni koɓe leydi Mali ɓe kolliri tigui wonde ɓe jokki darde mabɓe kay haɓade seɓɓitiɓe e nder jokuli leydi he kala beele jaam e kisalla en hen ken arta ene duumo e nder leydi he koye ndina mbadi noon fama holliri tigui e saahaɓe gonno patrouille mabɓe ñande alkamisa ɗiɗi lewru mai 2024 gonnen ɗum e nder mission mabɓe ɓe mbawi tigui e nder mission ɓe gonno e nder site uji ko wayno to wiyete Ijimhar e to wiyete Ahar ha to wiyete Gungur Beri kala ɓe mbawi toon wadde patrouille mabɓe ɓe tawi
ɓe tawito noon wonde kay fof noon tawi e nder falde to banggue funnague beera e nder nokku biteɗo hawsa ɓe jiiti toon noon dépôt mawɗo no feewi tawa ko suuɗirdu oɗon carburant woni ndelama kuɓɓama tawa kadi ko ɓen pelle ceɓitiɓe mbawanno hutorade ɗum ɓe jiiti ɗum noon ɓe mbawi duppude ɗum hano hannirta ni ɓe koɗori ɓe jiiti toon fodde 6jeetati barigal ɗum woni koɓe tawi toon ɗum noon koɓe tawi ɗum koto wiyete boronda e nder gourma ha joni ko leydi Mali keddoɗen aljuma ɓennuɗo o aljo subaka law ko jangu seɓɓitiɓe kañum waɗi to poste de contrôle fama tawateɗo to jafaraɓe ɗum ko aljuma hanki waɗi e nder cercle mo tenuku fama noon dartima no dole mum ponno ɓe mbawi kay riwtude ɓeɗon seɓɓitiɓe ha mbawi yatirde ɓawo en keɓani bila noon koto gawo paaɗen to gawo tonne ko poste de sécurité taw ko ɓeɗon wiyeteɓe mouvement de ganda iso kañum tigui yana toon ko seɓɓitiɓe ɓe hinde groupe armé terroriste kañumen mbaɗi e mabɓe jangu ore mabɓe kay kure e condi wondude e pettoje kewɗe no fewi wondude poste o noon tawe to wuuro wi poste jana ɗon tawe to wuuro biteɗo kaji wuuro witego kaji tawatego e nder commune rural mo Gunzouraya waɗɗani wuuro gawogo jangu ngu noon waɗi ko ñande altine no gas jeenayyi lewru avril maydiɗo ndu sanga 13h woni 1h ñalawma e nder jangu he noon sappo e goho sagata taw ko jeeyaɓe mouvement ganza iso mbasi hen pittali men waɗi kadi ɗiɗo woɗɓe barmuɓe hen barmanɗe musɗe no fewi ko ñande waraɓeɓe kala noon ko ñande talata 3 lewru urta koɓe kamɓe kala ko on ñalawma ɓe mbira koto leydi Mali ha joni keddoɗen oto taw ko oto société ndelam kuɓɓama biteɗo ndelam société biteɗo Total énergie ko oto mumen yani e nder nokku to wiyete fleuve du Niger tawteɗo to Mali ɓe hen waɗi noon mayɗo hen goto biteɗo Mahamana Baba Touré accident o noon waɗi ko ñande altine no gas jeenayyi lewru avril mandiɗo ndu sanga 4h du matin oto o noon ko oto service mo hinde Toyota o teɓɓiti noon koye dow pont moɓe wiyata pont des martyrs o saami e nder fleuve mo Joliba oto o hay oto o noon hay oto goto ala mo felɓodiri hay oto goto ala mo fotti kay hono no holliri kay GPS dewdiɗo oto o ɓe koliri kadi wonde oto GPS kadi holliri oto yaranno ko jaam saabu kay ko 32 km o dogata kala waktu ko ɗum tigui ko doggudu seeso yaranno e oɗo saaha noon ɗum ne hawi yimɓeɓe kay holno oɗo oto ummorto e dow oɗon pont ha teɓɓito e nder ngoɗon maayo caggal noon nde goski awa ha ƴeŋtina kureji ɗi dokkita goski ɓe jiiɗino wirdemo e nden koye ngan sanga noon ɓe tawi goski to dande nde ha e nokkuji ɓandu makko kala ene waɗi gagnande tawaɗen gagnande kadi wona accident o saabi ɗum noon addaniɓe kay jogade miijade kay wonde oɗon ko baraɗo ɗum saabima kay e oɗo saaha joni ɓe namdima tigui nde enquête jaƴƴo waɗete hen nde autopsie watte hen enquête jaƴƴo waɗe hen beele kay eɓe ganda holko saabi kay beele kay ganda holko yooɓi fittade makko enquête o noon udditama hen halfina enquête o noon ko commissariat mo Torokoro Bougou beele kay eɓe ganda holko saabi kay mayde nde so tawi ko accident walla ala so tawi ko baraɗo ko wawi wonde kala so tawi en keeɓi ko ɓuuri hen labde ma en garte moon koto leydi Nigéria paɗen Nigéria ko leydi tawa kadi e nder dongre Afrique ɓurde kay jogade carburant woni ndelam kuɓɓam kono haɗani e oɗo saaha kala wuuro leydi Nigéria ne tawi tigui e ngakkede mawde no fewi woni pénurie carburant e yoga e guure mawde tawateɗe nder leydi he kala to garɗa to station essence tawata tigui ko autoji ne mbaɗi ranguji juɗɗi no fewi taw ko arɓe ƴewde carburant teskama noon ngakkugol carburant ngol saabima ɓen waɗoɓe ya garta transport guila nder leydi he ha e nder guure ɗe kala ɓeydi cogguji transport tawa ala ko saabi ɗum so wona ngakkugol ko fate carburant siftinde on noon leydi Nigéria kañumen foof e addude e oɗo saaha joni tawi crise économique mawɗo no fewi habruji men demgal Pulaar kedde Afrique ala no mbatten so wona jabɓuɗen musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Saradogo Alassane Oumar Mbodj a salminama en calmitima Ghali Abouba e calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV ko noon calminirɗen hono Ama Samba Lo toon to Madina Gounass
dowuji haɗa defta qur'ana hono jangete enen mbiya tan min mbi wonde allahumma amini eko duwa toon fof ko waɗa ene gandi ko ñalamaji alliyankoji goni toon ko noonne kay calmodirten hono koddanene abouba ene mbiya wonde kadi nden ka allah e mabɓe kamɓe foof ene mbiya tan wonde enen berti juuɗe ene mbiya wonde allahumma amini habaruji men e dogre afrique puɗɗoɗo ko leydi hono mali laamu ngu holliti wonde biyeji laaɗe diwoje ina jeeye e ɓoggi karalleji woni internet fewde to burkina hani to niger kono jahagol laaɗe diwoje to leydi hono faraysi e gargol mum to leydi hono mali ɗum fuɗɗaki taw nde tawno wonde kay aire mabɓe france koko yowa e oɗo saaha mo gonɗen to leydi hono burkina faso to nde ko jibinande nde yalti toon fa tindi toon to joɗɗorde leyɗele hono deddude amérique ɗum wonno ko ñande aljuma tati lewru 7 ujune nogas nayyi gam hollide koye mette mumen e kadi e takkere nde ɓe mbi wonde ɗon tako human right watch takkiɗe wiide kay ɓe mbaɗi ɓen civileɓe en wonɓe toon tawkode ko jibinande burkinaɓe ɗum noon ɓe mbi ɓe jetti ɗum ɓe mbi wonde ko won ɗum meeɗa wadde toon to niger ko troupe russe kamɓe de fuɗɗiɓe arta toon ko kamɓe mbawi kay hodde kay e ɗon ɗo ɓen horiyankoɓe leyɗele dunde afrique gonno ko ɗo tigi ɓe gay e oɗo saaha ko ɗon ɓe ɗoyi kenya ɗum ɗo ko ummorade taw kadi ko ummade e lewru mboyi ha ɗo e oɗo saaha mo gonten toon dey ko toɓoli baɗɗi toon e wiide jagol galla hoto mabɓe ko yowiti e gueɗe nder leydi wonde kay ko bonni ko ene heewi no fewi fodde temedere noon e capanɗe jeetato e yimɓe jeetato neɗɗo mbasi hen pittali mumen gali abouba ko ɗum de woni ko tonguɗon e dongre afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon alsan oumar mbocc gam weltare ayawu tv dokay wiande keɗatomi ko jangde heblo sukaɓe africa nde tawno jande nene laaɓi kadi humpede welami humpitede ɓuuri humpede buɗal yurmede humpede welani humpitede ɓuuri humpede yaya ndiaye golle ma jooɗi peewi alsana oumar mbodj ko an uddi kabaruji men e nder dongre afrique kabaruji men ɗemgal pulara joolam jaɓeri ma jaaha to royaume ini biteɗo sadik kane kañum woni maire de londres ko julɗo o jeeya tigui koye landa witeka les travailleurs ƴamtannoɗo 3e mandat muɗuma gam yidde wonde kaye maire mo londres kañum woni lamorgo royaume uni ka royaume uni ene wayno heeɓi polgu aseta hande o taw kadi ko polgu ngo alda e guule ko landa mabɓe noon ka heewi fartange kay ka landa woni le travail kamɓe tan keeɓi fartange kay hebde polgu taw ko laabi tati woni tigui 3 mandat deggodirɗi ardade mairie royaume ko londres e nder royaume uni kanko sadiga kan noon siftinde on ko émigré woni tigui o jeeyano koye leydi he ko ɗanniyanke o wonno tawa kadi e lasli makko ko pakistan omo yara duuɓi 60 e oɗo saaha joni noon ko kanko waɗi kay 3e mandat makko wonde kaye ardade mairie ko fati e londres o ɗaftirinanno noon ko wiya debbo biyeteɗo Suzanne All on jeeya koye landa conservateur ha joni kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi brésil paaɗina leydi brésil ene tawe tigui e yo layru mawdu no fewi caggal kay nde toɓoji kewɗi ndiyam camno toon ɗum noon saabima yo layru mawdu no fewi ha kene wona 56 neɗɗo wasi hen pittali mumen oɗo jiitama fodde 60 wonɓe ko yaaduɓe e waame woni tigui porté dispari ko ronkaɓe yitede ko majjuɓe melewo laamu ngu nana hiilo ɗumen koto gaza
gaza woni palestina paɗeno to bande gaza koni koɓe leydi israel enen jokki tigui enen jokki tawi aynade piyande mumen e weddade bomboji men toon to gaza guerre puɗɗiɗo guila ñande 7 lewru octobre hitande ujunnaji 2023 ha yetti ñalawma hande o ministére de la santé mo hamas noon holliri dernier bilan mumen cakkitiɗo ko fati kayi e wasɓe pittali men e nder gaza togui ko guerre o fuɗɗi ɓe jettima 34 ujunere ene fawiti e medde 6 e 50 e neɗɗo e yimɓe nayo ɓe teskima noon e nder waktuji no gasinayi cakkitiɓe nder 24 cakkitiɗi ɗi ko 32 neɗɗo woni tigui ko wara so tawi noon ko barmuɓe togui ko guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni ko tawi ko barmuɓeɓe eɓe jara kayi e 7 ujunere ene fawiti e medde 9 e yimɓe 7 musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon habaruji mon e ɗemgal pular e sawtaye ko musidɗo moon sehimon haali abouba to madina gounasa ko ama sambalo so tawi noon ko kroɓiɗo afrique ko musidɗo men alassana oumara mbothio so tawi noon ko nanga ɗon kaɓirɗe ha mbawan yiide en to banggue youtube ko miñi men sehil men saydou abouba ketki malaki jaam to jaam Allah jogomi jogo on